cettoɗe gordini Allah noon min mbiyetemi ko to Fuuta ko Demba Kala ko Demba Kala gandirami ko garmi ɗo e Madina Gounass ko noon ceerno namdimi hulɗindam deftere mbimon ko Mouhamadou Gaye baba mbiyete ko Souleymane kono andira ko Kala baba jeeyami ko gabaɓe alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yiiɗi yewte seeɗa tan affaire no wadde kanko ceerno taw hakkude makko e Senghor e toon jin ganduɗa hoorema fiilaɗo Allah waɗi to boppuɗo Senghor nelinimo yo ar ɗum ko min goni ɗon min kam mi anda ɗo yaata kono noon min pillanama jahal jam hedde 4 heures Senghor wi 4 heures ha 4 heures diw yata ɓe naati pali mo bismi ɗon ceerno omo yiɗi gollodirde muɗum omo yiɗi liggodirde muɗum omo yiɗi ceerno Mouhamadou Sirajo kanko Senghor ni o président république ceerno wi mi nani mi jaɓi memata yo mbiɗa andi ɓo yaadi ɓe ceerno Ibrahima keɓinaɗo Alhaji Maro an ko hen wi ceerno lobbo ceerno hen wiyo Alhaji Ousmane eyo ganduɗa Aboubacry Kane député une hen dar otoji ɗi ko tati oten fof ne waɗi yimɓe 4 walla joyo Allah waɗi noon Senghor kañum no yonni wi joni ceerno Madina Gounass o gara Amar Bou Madina Gounass mi nelini ɗum ne ara hande mona e lawol ñiɗi noon perto ɗum tertugol jongol Senghor noon ko jonta ñande waɗi ko dollake danejo waɗi kofone danejo waɗi kaala danejo e kawisa fof comji danejo o waɗi korɗo Allah makko ni waɗi kañum wutte danejo kaala danejo e wutere fof rango Allah waɗi mbaɗi assemble ma wono ganduɗa hoore maɗa métre eji 100 métre ɓoyi sangamori fof jaltu mbaɗnama assemble uddi damal ngal Allah addi ceerno yo ganduɗa waɗi ceerno ko damal galle makko nangue oto ceerno ha ceerno ari ha to mbaɗa kursile kabine ɗo ɗum jotto kursile kabine ɗo ɗo ganduɗa hoore ma oɗon yaade oto ha oto gaari ɗon udditi bafan kanko Senghor on nanguide ceerno kadi kamɓe seereɓe ɓe ceerno arde fof jaade makko ceerno Maysoura ceerno Aliou Bara ceerno Abdoulaye yo ganduɗa hoore maɗa ɓe jooɗi e nder sade arɗede to mbaɗata kursile kabine ɗo jooɗinoɓe jooɗinoɗo hawri buuji makko mbaɗi gasa seeɗa ko ñamete ko yarata fof taw addawa foppani hay hunde heddaki jooɗi yo ceerno wiyatnama sajade mum e tappi ala o Senghor wima ala ceerno ɗo mbimam ya jooɗo e sisuji potoje o yala ɗaccam jooɗo ɗon e laaɓi waɗi sajadam nani mi jooɗima o yala ya jooɗo ɗo mbimam ya jooɗo o yala ɗon o wi onon de mbino kam o haalano mbiɗani onon mbi kala ɗo koɗɗo maɗa ari te teddinirɗam yo jooɗo no mbi so rewi ko yo jooɗo ɗo mbaɗa ka koɗam min wima ya jooɗo mbaɗa ko ɗum poɗɗa wadde o wi a o mi nani mi jaɓi mi haali a haali gonga o ceerno jooɗe fatoya jooɗe ganduɗa sisuji ɗi jooɗi hen 6 kanko Senghor no jooɗe leydi wuccita e ceerno allahuma men jooɗo e poto jooɗɗen kuccidira o yala ɗo tan woni ceerno o mbi ko ɗo o ya ƴeewan yon leydi ndi fof no foti Allah suftima e tagore waɗimo gardiɗo leydi ɗum mete ɗum ne wona tedduga ɗum Allah ardina on kadi ko tedduga Allah waɗi ganduɗa hoore maɗa o jooɗe seesa ɓe kuccidiri ɓe jooɗi ɓe jewti hamude juuti eyo ñamre nde o memi hen seeɗa o memani o bakta jalme ƴeew heɓen memi hen tan gaccirino wi Senghor wi ceerno hoyno o min noddunmaɗo o yaha hande ko min laami leydi ndi hande ko mbiɗa wawi gaynude hunde foof hakke dilɓulame maɗa yidde liggodirde ma kala ko jiɗɗa mbiɗa wawi waɗandema hande o ñalawma ade Allah ne waɗi mi gardi leydi so ɗo e wuuro ɗo e Dakar walla so Madina Gounass wini ceerno koye kala ko jiɗɗa mbiɗa wawi wadde so Madina Gounass jiɗɗa min liggonoma jiɗɗira min waɗa so tawi ko ɗo e leydi e wuuro hen jiɗɗa ko jiɗɗa ko waɗanno arti deƴi ceerno deƴi ya o wi Aboubacry Kane o wi nam o wi mbiɗa yiiɗi haal
simi haali nantinama sade suusi nantinama ko kalanmi ko sa andi a suusa min miɗi wawi haalande hoore ho nana min nandira mamin nandira o miɗi suusi o yaade suusi o yaa bisimilla ta suusa kese o wimo o jarama mi weltima ko noddimi garmi ɗo ko oyi neɗɗo noon jogui ko yiɗi jogui ko ayi neɗɗo yimi jogui ko yiɗi oyni jogui ko ayi o wi wiyami haal ko jinmi kanko noddiyami ara ɗo mi haal ko jinmi min ari ha ɗo o wiyami haal ko jinmi goto fof jogui ko yiɗi jogui ko ayi o wi jinmi e makko ara mi tubnoma halno sarɗi l'islam o fof ha gasa somi yiɗi lawol tijjani mi hokkami lawol tijjani o laamo hawa ma inchallah so laamimo hawa ma yi ko aljanna ko sen waddi ƴawude juuti ya hañum ceerno mi nani ko kalɗa ko koye min nani koye mawɓe catholique hen jeeyaɓe ko ardiɓe laawol toon de Italie koye gadde meɓe hen jaa finde subaka tan ɓooro hen ɗum ne tedde am seeɗa kono tan noon woni e fof no mami jabtomo o wi mami jabtomo mi nani jam ɗum tawan ko jinnama sa waɗi ɗum a hokki kam hay hunde heddanani mi moƴƴere sa waɗani ɗum ala ko dokkuɗa ceerno ko ɗum tan koy sa waɗi ɗum hay hunde ala ko keddanɗa kono so tawi noon a waɗani ɗum ala fof ko dokkuɗa hay hunde sohlaa oyi joni noon woni ganduɗa hoore no jooɗi ɗo non taw fof jawle garso fof wonana yeero timmuni walla so ɓuuri ko he seeɗa wona walla heeruji ɗiɗi yo ganduɗa hoore ɗo jeltobade taw ko san woni ɗon peene sappo e joojam en jooɗi ceerno hamme bamgal annantina min juuliyama ngayi yo min kono ceerno ibrahima keɓe wonde on koddiɗam kanko waɗi mirande konde nomi jaari toon alhamdulillahi rabbil alamin jetten Allah ceerno no ruuɗi aduna ceerno kam ko Allah waɗi mo duuɗiɗo aduna tan kanko sohli tan diino e sunno e deftere Allah nde ɗon tan o dari sa aɗa yiɗi ko ɗon gonɗo tan sa yiɗa ko ɗon goppa tan kanko ɗon heddi wonde ko kuɗɗo Allah ko sunniyanke ko tijaniyanke allahumma salli ala sayyidina Muhammadu sallim jibinami kadi kam 1936 gummimi ɗo gabaɓe ɗo jaami Banjuli 58 jaami toon gonmi ɗon jettode woni Allah ha sarfiɗe yibu tawimi ɗon sarfiɗe yibu jaari tawimi ɗon ko kañum hokkimi lawol tijaniya o wimi noon momo haala e arab ene nantine e jolfe min noon min almudam tijaniya mo dokkumi lawol ngol horaram wonata to nattaw koye juuɗe Alhaji Muhammadu saydu ene min kiɓe ndimi ɗon gonmi ɗon on tuma noon wonno wayano jaggumi lawol ngol gokkumi kala gueɗe gontumi hen hankkadi gonmi ɗon duuɓi ɗiɗi gonmi ɗon 58 59 60 61 konmi Fuuta gonmi ɗon ko lebbi seeɗa gartumi ɓennumi paami Sarlion gonmi Sarlion gonmi toon kadi gonmi ko galle Mamadou Ly ɓiyi kono wiye Boubacar Ly o tijaniyanke ko almudo ceerno ko ɗum minen gondi toon gonmi toon 61 62 63 garmi paatumi Conakry gonmi Conakry noon ko Conakry ñimmi ko ɗon hankkadi jotodirmi e dental ngal tigui rigui ha ceerno Maysour tawimi ɗon nde o tawimi ɗon noon jettoɗo ngoni han tawde on tuma kam juɗɗi ɗe ne jaaji komi gawowo komi commerce mboɗo awa mboɗo yeeya iwo awam ngo kadi anno mboɗo andi ndiyam ɗam tigui rigui mboɗo andi ndiyam tigui rigui mi guetinanimi e jeeygam he min juulat gueeƴe min mbaɗi waji kamin gayni min juula gueeƴe mi joloya somi joloyi nde wonata heure uji ɗiɗi tawa mi arti tawa lanam heewi mi arta ha hankadi sosɓe hankadi mbatti ha weeti holno keɓirami ɗi liɗo on no ɗum inirami ni noon woni min goni e dental mboɗo luwi ɗon galle noon ɗo manque pas ɗo ɗum wiya mbedda biyeteɗo manque pas
ɓe gandiraɗo bulo bina kimbil gonmi ɗon duuɓi hedde ko duuɓi sappo e koye ngol ɗon Allah waɗi noon ceerno Maysour tawimi ɗon haɓirimi noon kabaru ceerno ko luyɗo ngol luwi galle o ɓemin tagui hen nokku ɓemin mbaɗa hen wajifa won to noon taw dental ngal ko no gandirɗen dental ngal adan ni tan yiɗɓe ceerno kewani woni ɓe kalmisi min to Seeku tuure ɓe mbi won almuɓe goni ga taw o humpitaki taw kanko Seeku tuure won almuɓe goni ga bulo bina kimbillo ɗo manque paɗo ene birda koye nder cuuɗi birdata ene kuuɗa laamu ma Seeku noon wona neɗɗo jawɗo o wona tan gummoto tan hunde tan o waɗa ɗum joni kala komo waɗa mawo haalde e maɓɓe kamɓe fof Diallo Sayfullahi en Diallo Teli en ya Allah kamɓe fof bari Jawadi en bari Toura en o haalda e maɓɓe soɓen ko goosi luwa ha gasi noon koɓe mbiyatma ko gonɗo ko koɓe gota luwa ha gasa ɓe ciññina o fawa hen signature makko ɓe dutto ɓe jara caggal kanko tawa kadi o yarata caggal ni noon gonɗon hankkadi min kadi mi samato makko ni noon woni hankkadi ansaji ene gara min cikka mata ko wirdoɓe tan nde ko ñukkidade ene gonde amen ha fini subaka goto tan ko raɓɓiɗi e haaɗa ha fini subaka goto tan o waɗi min koko kasi Alhaji Mamadou Lamine yo arde e almuɓe mum kalmitiɓe min ɓenne yo garda e yimɓe mumen min joni kinani min puɗɗi wiide min dawa jeere tan ha convocation mari ni nden on yawma noon so wiyama tan Seeku Touré ɗuminama saɗa wawno ferde leydi ndi naata toon deƴƴa ko noon mbatta ni noon woni min jeehi min notoyi hakki yimɓe jeeɗiɗo ansadi min gondi e mumen kene manque hitande koko seeɗa danaka ni noon woni min gari jetti min jooɗi banggue ɓe jooɗi banggue o Alhaji Mamadou Lamine Alhaji Mamadou Lamine winama o wi ko ɓeeɗo kalmisi maga am ga mbi aɗa huuɗa laamu ngu e ɓeñi oɗoni te ko kum fof ko gool tan woni o wi ko noddi ansa goto o wi an adino yaade toon nde jaaɗa toon de holko tawɗa eɓe mbaɗa o wi tawmi toon ko soɓe juuli ɓe mbi soɓe juuli ɓe gayni ɓe jangga allahumma salam soɓe gayni ɓe fawa hen ayatal kursiw e jowuji o wi a nandata hen han kadi ɓe kaala inde goɗɗo a nanani kadi ɓe faala goɗɗum o wi ala on jooɗo o wi ko gonɗa toon o wiya on ko gonɗuɗon toon foni o yen woni toon siminaji ɗiɗi kono mi meeɗa nande goɗɗum so wona soɓe juuli walla soɓe birdi ɓe jangga koɓe janggata ko ɓe janggata kadi ko ayeje mboɗo nana komi almudo on jooɗo goɗɗo kadi ara woore e maɓɓe noon tan woore e maɓɓe no haaɓe gasi o wi Diallo Sayfullahi on woni premier ministre makko o wi Diallo Sayfullahi a nani o wi ha mi nani o wi ko mbiɗa o wi joni kadi lamduɓe ɗon ɓen donki haalde ko kaala tan ko haala colɗi an o wi joni ko raɓɓiɗe haala ɓeɗo ko warnoɓe on miskino kam so wiyama ala ko waɗa ɗum e nokku so nani huuɗa laamu so on miskino nanggama ko en lamɗo ne andi ko waɗata joni noon onon ko kalɗon ko fof ko wona gonga ko kalɗon ko fof min jiyani hen ko waɗi ɓalal goto mon kam yeddi ni hay ko kalɗon ko wi wona ɗum gandi toon wona e gonga gonno joni Alhaji Mamadou Lamine a ɗani e ɓeni kala ko mbiɗa e maɓɓe ɗo gonɗen ɗo ko ɗum woni koɓe mbatte si gonan kam koɓe mbino fof mbaɗi Alhaji Mamadou Lamine noon heɓiti wiyande minen kam jettoɗe godni Allah tawde wonti koɓe mbino min ko tawaka e amen tawde tan koɓe mbino min ko tawaka e amen min jafurimaɓe Allah wo amma noon koɓe dillini fittanuma ko an président o ɗum kam min mbawa yafade ko an kadi wawi yafade nden tan Alhaji Mamadou Lamine wi min jaafimamaɓe omo joguino salo tan o jogui o ƴakki juuɗe makko ɗiɗi fof o fiye tabale o wi sa wiyano ni hande mi sukkama sa wiyano ni
sawi ka alhaji mi almudu alhaji Muhammadu mi jabata kanko Seeku o wi wonde sawi anu ni sawi ka almudu alhaji Muhammadu mi jabata duuɓi jeeɗiɗi goɗo tambaɗo goɗo woni syndicaliste haadam hebde indépendant sinno Sénégal sinno tan Afrique dañino hono alhaji Muhammadu Seydou ɗiɗo Afrique wonta yaru caggal o haali hen haala mawka o wi seede muɗum o foodi kayit o windi o wi ɗo hay sinno koye Angalde ɗiɗɗo e mon kawri ene mbaɗa wajifa hay so koye Angalde jooɗoɗe mbaɗe wajifa hay sinno noon ko fono welo min wutti goto moro so jagginima so nari maayi kay kosa taw mo nodduno kadi kama jaabi ceernajo goto ne wiya kama jaabi ko mani kanki omo noddi ɗum omo wi ɗum wonde yo ar tawtore e haala ka kala ko fate batte seereɓe ko noon heewi wadde ni no woni kama o wi kama jaabi mboɗi yiiɗi ko pewnowo defte kamil omo jogui muule muɗum o wi fewnanam ɗon saɗa jogui defte de mulɗa addami hakke temedere deftere ya huɓɓoto ma ko ma defte ɗe gara nde defte ɗe ngari temedere deftere kamiɗo o hokki alhaji Mamadou o wiya mbiya ceego mbiya alhaji Mamadou Seydou mboɗo salminamo mboɗo ñaaguimo duwa mboɗo andi fatiya makko ɓuuri bombe automatique o wi mboɗo andi fatiya makko ɓuuri bombe automatique si woto sikku sengoor ko fooɗata becce ko cikka ko kañum ko barke alhaji Mamadou Seydou e barke ala Seydi alhaji Malick barke Serigne Bamba o limti seereɓe Sénégal tan o wi ɓe ɗo goni fof hay ko lamɗo sikki ko kañum fof wona kañum o hokki min defte nde min gaddi nde defte kadi ko min addi ɗum min rondiɗo addi ɗe si woni taw hankkadi daka fandimo daka meɗen ɗan wiyete daka lenguiyel hitande daka mayele nden gaddumi defte ɗe ko temedere deftere ko min addi lawol ngol ene waɗi kadi caɗele nde min garata e lawol min gari ha Kundara ɗon ko ɗon ngabbata e hayɗo Badiare he kasa yimɓe ƴeew wooti tan on tumanno lawol ngol hay goto yahata hen kasata ko yimɓe sa haasi yimɓe ganduɓe lawol ngol dononoma bagage ma nde won ladde ko wuuro kam mbayta ɗum tan koɗo waɗi yettullaji ɗo ha jakki ɗon lenkirin ko ɗon jiya ton wuuro min naate ladde min jaaha balɗiɗi ñattata ɓerde dabi amen o wi majji o wi mawɗo mbimi nam min ɗon mi majji o wi mbimi a majji o wi ɗo joni ɗo gonmi ɗo miɗon ki andude lawol ngol toon min ala min mi majjata min kam mi majjata tawde kadi koɗo gummi ɗo ko gummimi ɗo paami min mi majjata woni calligimi mboɗo jogino birguilam ndiyam calligimi jurmi darɗi mbimi Ceerno almudil ma yel anda hay hunde majji hollam lawol koɗa haala Pulaar mbimi gille nelaɗo Allah e Allah gille Allah e nelaɗo Allah gilli maɗa e Seck Tidiane gilli Seck Tidiane e maɗa gilli ma e seereɓe ma gilli seereɓe ma e ma gilli ma e ngal dental gilli gelli dental ngal e ma hollam lawol no yiita mbanmi tumne yesam mbimi jooɗɗe ɗo ɓe jooɗi mboɗo yiilo mi anda ladde ndeñi mboɗo andi kam ɗo ngabbu dilli fof dillata koye maayo nanmi gabine dilla mboɗo hankkadi mboɗo yiilo tan mboɗo yiilo coynimi dundu tan dundu ndu woni hen ko sewnde woni ɗon sewnde nde ko colli tan goni hen goɗɗum ala ko wiyete koyngal barode fof mi yiyani ngar mi ƴogmi bilingelam calligimi ha gayni ƴogmi bilingelam ngar mi yiitani lawol kono mi yiiti kam ndiyam min payɗon ɗomin payɗon ɗo min jetti ɗon he mawɗo min wona min de min wona min ko ceerno wona min ko ceerno min jooɗi amen ɗumin tan kanko ɗo ummimo yaha omo ƴiya omon kadi muɗumen o yeehi seeɗa tan makko fa yahan ɗo ene bitig Abdoulaye Diallo
tan o wi he o wulli o waɗi mi ni jungo o wi mi yiiti lawol ndeke en woɗɗani ninkiri ni min ngari o ari noon min dondi bagage am min ngari kabarirmi ni ceerno wi gummiɗo e moƴƴere Allah ene fayi to moƴƴere Allah kala ko yii ko Allah kala ko yii ko Allah mi waddi ni kadi e ceerno